Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah. En gari jangude. Ay ba o nani maɗan mawɗo o mawna seeɗa mbawa yidde moƴƴi. Ay ba ni tan foti gasi tokoso gasi ɗo wiyete ba. Joni masgal woodi ko masgal a nani, masgal i nani, masgal e nani, masgal o nani, masgal u ko ɗo masɗa kaaɗi. Sa ɓeydi goɗɗo fooɗa. Joni non ɗo o tawi ba o ari tawi oɗo mbiyata ko ba, o tawi ko i mbiyamo bi, o tawi ko e mbiyamo be, o tawi ko o mbiyamo bo, o tawi ko u mbiyamo bu. Ari ardi ngal ɗo e ngal foti hen. Saɗa fooɗa tan ɓeydu goɗɗo sara ɗo a goɗɗo tan pooɗa, ɓeyda i goto goɗɗo pooɗa, ɓeyda e goɗɗo pooɗa, ɓeyda o goɗɗo pooɗa, ɓeyda u goɗɗo pooɗa, ni foti. Joni gane ko gotum, ga ko a adi ga, i rewi hen, ay e rewi hen, ay o rewi hen, ay ayde u rewi hen. So ga addu a ha gayna mbiya a mbiya b, i mbiya b, e mbiya b, o mbiya b, u mbiya b. Soko fooɗata mbiya a pooɗa. Soko i poɗɗo mbiya i, soko poɗɗo mbiya e, soko poɗɗo mbiya o, soko poɗɗo mbiya u. Saɗa fooɗa tan yo won ɗiɗi tan ɓoftina hoore ma. A goto ɓeydu goɗɗo mbiya a, so i ɓeydu goɗɗo mbiya i, so u ɓeydu goɗɗo mbiya u. Masalan mbaɗa ni ɗiɗi mbaɗɗa ɗo ɗum wona fooɗi. Sa watti ɗum ɗiɗi i wonta i, a watti ɗum ɗiɗi e wonta e, a watti ɗum ɗiɗi o wonta o, a waɗi ɗiɗi u wonta u. ɗum ni foti. Joni noon so lombima tan ɗo hankadi lomboto, ɗo o lombo. Ma woni ko a lombi ha gasi hakkula gongal heede yeeso ɗo, ma woni ko a lombi walla i lombo walla e lombo walla o lombo walla u lombo. Ɗeɗe joyi lomboto hakkunde he. So fooɗani mbasa fodde, so fooɗi pooɗa. Ɗo tan mbawata masgal. ɗo sa waɗi ɗon kadi alkulal kala woni masirte. Ɗo tan mbawata hankadi ganda masde alluwal ngal tan mbawata ɓoftina hoore ma. Ɗo a jangini ɗum ɗo waɗini. Ɗo ko ba, ɗo ko ba. Bi, bi, be, be, bo, bo, bu, bu. Ɗon timmi. Ay ɗo adi ab, ib, eb, ob, obbu. Ɗo poɗɗaɗe ab, ib, eb, ob, ub. Ɗon gasi. Ay ɗo o lombi bab, beb, beb, bob, bub. Ay ɗo poɗɗa bab, bib, beb, bob, bub. Ɗo non pamata ay
ɗo ganta ɗum ɗo pamato ɗon ko ɗo noon jangete haɗini on jiiɗe ngal ɗo alluwal pamata so heedi yeeso so woni caggal so lembima kanƴe noon goni ɗo tan nani ɗo yenne ko yeeso heedi ɗo ko caggal ɗe keedi ɗo ɗe lombi ari arde on paamiɗo no moƴƴi hakkulal ba timmi ni masirte dow ɗe keeda yeeso waasa masde gadda masowo hakkude gadda ɗe keeda yeeso waasa fodde gadda lesɗe pooɗa one ɗe lombo mbaɗa ni ɗe mbasa fodde mbattari ɗe pooɗa ari ardi hakkula kala ko jangata ni jangirte ni masirte ɗo sawawiɗon kadi ko jangeten ko a foftima yo Allah hokke en noon nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ƴette kuɗi won e karneji mon mbañirɗon janggol ɗigga on paamani on jiyani mon saggito on garon noddon en e oɗo numéro waɗon ni waɗon 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya ni mbaɗa oɗo li jiya WhatsApp o saggitoɗa hen a saggani ɗum yiɗa walla goɗɗo jiɗɗa nadde rewa ɗo kala noon jiɗɗa nadde ko 400 nuldata en so WhatsApp ma so wave ma an andi ngara naata janga a wawa aɗa mbawi maɗa aɗa yiɗi ngara bindoɗa naata janga a yiɗa noon a wawa aɗa mbawi ma nani nam ɗon ni tan nani oɗon janga oɗon mbawa siko nawiɗo keedi jawɗo yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah ren ɗum woni ba bi be bo bu gasi bu ɗo ko ab ib eb ob ub ɗo ko ab ib eb ob ub ɗo ko bab bib beb bob bub ɗo ko baab biib bob beb bob bub oɗo abbol seeɗa yeeso ote oɗo woni abbol seeɗa yeeso ote oɗo woni abbol seeɗa yeeso o abbol seeɗa yeeso oto eywa bab bib beb bob bub oɗa baab biib beeb bob bub ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañirɗa jangga e ɗigga ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama salam